waddiyan taw anda ko waddiyan taw wai to a tabbata koki haba taw ai na kanyi waddiyan ba ai joda to en kauri der bafe irin hi heton ɗayi liɗin tun to joda der nan na ko waddiyan joda a ya dai hala a joda tan to kai a doy wuro ma do to use tan ga Allah aɗa ɗo yo hoyna kadi wimi ɗo hani mi tokkitoɗi min ma kadi ni a Allah iko muɗum to madalla hude gure jam jam ko sandi wala alhamdulillah ko en nani madalla ɗi wato fe share na'am a andi dai mi kiɗo ko miya en kiɗe mi gaynako kadi wato daga Allah hiti ummoyimi i nder duuɓi ɗin ɗo hon min imi nana o wi'a mi yetti Allah mi yetti Allah mi yetti Allah to tun mi suka har wadduki joni mi yi'ai ko mi yetti Allah waɗi a hefti to amma joni wodi wonga ƙungiya hanga ma nga mi yetti Allah nga nammi e ngam mi yetti Allah to wai shin ɗum mi yetti Allah kashi noye ɗum woni ni to kanjum wadduma nana kanjum wadduma to mi yetti Allah ayno ɓe goni ɗum gure ɗiɗi ko mi wima moble ɗiɗi ko ƙungiyaje ɗiɗi a hefti ai kanjum gotum kanjum wiyata mi yetti Allah ɗum ton ɗum arduɗa ton arande ton a hefti ai yawwa kanjum bo ɗum ton ɗum jiiɗa kiɗum ɗum hausa en i nder yarabanko'en i nder tibi i nder ibo i nder fulɓe i nder kala ku goɗɗo neɗɗo mo annduɗa en ni leydi Najeriya gonɗa adura to an ɓi ƙungiya mi yetti Allah a hefti ai ɗum mo kanjum mi yetti Allah kawtal hoore ɗum Dr. Abdullahi Bello Boɗejo kanjum ɗum fulɓe ɗanɗa to na a pullo na ko yaali ɗum e maɗa ta pullo on ma a wala pulaku ga a wodi hokkoy na kokko yaali mi yetti Allah kawtal hoore e maɗa a hefti ɗon ni mi yetti Allah kanjum ɗum wala nafa ƴama dalila mi ƴamima duuɓi ɗi Allah hokki en dow gite men en waddi mi yetti Allah ka ɗum ko to amma mi yetti Allah ɗum waɗi ɗum jangina en ɗum wurtina ɓurti ɗum famana jamu meɗen ɗum rokka en enci dokkiɗen ɓe leydi ɓe wiyata ɓe godi goɗɗum nafata leydi hande rano gartuɗen amma hanjum mi yetti Allah kawtal hoore kanjum yadata ɗayi ɗum waytini hulɓe ɗum jangini hulɓe a hefti ɗum itti hulɓe nder matsala ɗum hawti hoore hulɓe ɗum haaji hulɓe kadi mi yetti Allah kawtal hoore ta nana wiya international to on kanjum na wai leydi Najeriya tan ɗum dari ba na Afrika a'a ɗum duniyaru kaɓago o mayru to ai wodi wakko ƙungiya mako nammi wi'a ha'i jam dere wali jam haɗum non dai kai ire majjum dai kai min mi heɓtako tabital fulaku jam dere to mi heɓtai jam Allah sakiraku kono hanjum ni ɓiyata ɗum fufara ɗum ɗon to mi majji ɗum e tokkay mi to a meɗiki ko ɗum waɗi nafa ko ɗum waɗi to wi jam dere ko jam nder hulɓe to ko ɗum waɗani hulɓe ɓen waddi jonde jamde gam Allah to wai hamɓe gaɗata gam Allah ko an mo waɗanta gam Allah ai mi heɓta hoore fi ɗum hajjum hoore ɗum fii en nodda ɓen ɗon hulɓe ardiɓe ɗen ɗon ƙungiyaje ɓe gartowa ley Dr. Abdullahi Bello Boɗejo ko kuugal ngel ɓe giɗi ɓe gaɗa imo woodigal o rokkayɓe kanko laamiɗo hulɓe yawwa noddukiki noddetemɓe on ɗon wayna heta heñiri taya maɗa ko an a darake gomna tenuwa goo on do'ima joni garta biya a haaje hulɓe ko ba a laamiɗo on tarti jihol ngol in ɗalima non wai joni anduɗa a pullo a waray kaaja hulɓe ko ba ga Allah rokkima sheedoy a waɗi sa'a a yehi huuna a warti ko ga a jooɗi Kano wai biya an ar a pullo a haaje hulɓe na hanjum woni pulaku ba ay pulaku lesdi ndi ɗum ɗon les Dr. Abdullahi Bello Boɗejo wato ko giɗɗa bi'a de ko keɓtumi to nder ɓen nin ɓe difa ɗum nihi ɓe garta en tokka o neɗɗo to ƙungiyaje maɓɓe e godi ma'ana a hefti ɓe dilli do'a ma'ana maɓɓe ɓe gara ley laamiɗo hulɓe e ɗum woodi iri ɗum ɗon ɗum sey ɓe jogo ayde kanko ko kansila o meeɗayi Dr. Abdullahi Bello Boɗejo amararu kajal ngal o haajanta hulɓe a hefti on ɗo emo haaja hulɓe to ayo ɓuri ma shugaban ƙasa haaji ay to waɗa ɓaru Dr. Abdullahi ma wadda ɓaru goɗɗo arduɗo leydi ay ene en ngala goɗɗo iri on yawwa en nodda hulɓe bo bambanamo gaɗa yawwa bambanen mo ɓaawo
ɗe ƙungiyaje da ɓe jaɓayno dey to dey gam hulɓe ɓe gaɗata to ga Allah ɓe desa ɓe gara amma tawi ɗum nin mi yetti Allah gaɗata to a andi gomna Binuwai on ɗon mbiɗo on durata to diwal makko to kanko ma Samuwal Otom ko yawwa ko Sammal Otol ko mole moye imi ton denno mi yahi mi a hefti kanko ne nammi no hono mi wartirɗi to kanko ma emo dura awo dinanaɗo ay to daga bo dai emo dura to kanko ma mi yetti Allah to mi yetti Allah mi nani kama kanko laamiɗo hulɓe o meɗi yarukimo kara ay he a hefti on ɗon to amma emo dai ɗum ni mi yetti Allah tunda hanko ma emo wodi ko o durata inni a wodi ko durata to an ɓi ɗum ni mi yetti Allah ɗum bo mi yetti Allah ɗum hulɓe ngam hulɓe ko nammi imo inna ta a jaɓu mema neɗɗo ta a jaɓu mema neɗɗaku muɗum amma to memi ɗum maɗa to amma ta a jaɓu mema ɗum memamo ko kadi jaranamo golli maɗa andi ko torrata hulɓe kanko la Dr. Abdullahi Bello Boɗejo ko o wurtoyimo habdana hulɓe to en gartuno baali a andi baala sey nga taro nga wata ra'ayi laɓa ma a anda amma wartuno be'a ko bewa to nga tarake ko nga sonyoyi nyuƴi ɗi maɓinga nga halɓay abo gara mo'inananga to nga taari nga halɓay gara mo'inananga to en gartuno uto goɗɗum boni heɓi en burto biyen en jaɓa meten kanko Dr. Abdullahi Bello Boɗejo o nanay meto men o bo wara o wallito yawwa mami joro wato ɗum mi yetti Allah e ɗum on ɗum hulɓe ɗum bo on ɗum gaynako humo anduɗa e dura to e nder ɗum bo on ɗum hulɓe tsantsa maɓɓe ka kammo arde hokkoye nawoye maɗa e kaɗa kuma biya a joɗo to nder mi yetti Allah kawtal hoore to alhamdulillah joni mi famti yawwa yawwa jawro lallay en nodda hulɓe fa to warta en tokka mi yetti Allah kawtal hoore to gongal ley arduɗo hulɓe duniyaaru hulɓe duniyaaru ko hulɓe Afirka gaba Dr. Abdullahi Bello Boɗejo kai hankali a warti ɗum warti ko ayyo ni komi no wawai wanga masha Allah a ta dai fiya ayyo ni kam wato alhamdulillah to mi yaha sai to mi so to boɗɗum bo hande to ko a nyamo lumo so ba dai biya ga Allah dan bala to na'am o wowi fiɓano ikkiyam balangu ga Allah to yejjitay am to heɗe ko ɗe ɗum da uma min ma to mi heɓi anami alai a to rokoy ma waddanta on ɗo to kadi kam wato emini dokta to Kano faɗan joni Kano ni ɗo tashin hankali heɓi ɗum hande no waɗi a hefti wato Kano ɗum ɗo wodi ko wangi to Kano wodi neɗɗo goto gaɗan ɗoyan laifi to Kano to na dai en gaɗan ɗoyan mettinan ɗoyan ɓernde de amma imo wodi goɗɗo mo wiyata Alhaji Sa'idu haba kanko ni ko ai shikenan hala re'i wato to en jeyi Kano mi darorto Woyla min mi darorto Hombina nanga nono waɗanta dago non gaɗanten Kano taggen nun andi to jarten nun sambisa kawai jeten laamiɗo fana on fijo laamiɗo hulɓe wutake um fijira biɗo no fijira en fijira o bo hefte ko en jaari ɗum sambisa joni a hefti to sey cupto en neɗɗo goto desemmo ton kocco en Kano to inen ɗum to ɗum woni to en gartiri ɗum to ɗum woni co'ano ɗen onni to en co'ake e koccoymo jen to laamiɗo yawwa sey joɗoɗen he kollenmo laamiɗo higo fijo makko sabo e Allah e annabi fama fa kanko laamiɗo hulɓe rafa maliya nattu maliya hande gi'a ra lumo maliya daga to en hoccoyta nayi tirela wadda goɗɗo lumo resa en tore to andu no wan ɗo ummoye rokkata hulɓe scholarship ɓe jaɓe janga laamiɗo hulɓe ummoye wiyata hulɓe gaɗi kaza o wi'a on fewanayɓe to na laamiɗo hulɓe ummoye wiyata gomna haɗi hulɓe ɓe jooɗo jam o ya o wullo gomna on o tilasto bo dole wurtino hulɓe hakke maɓɓe ɗum toye warata hulɓe o wurto o wi'a o jaɓayi laamiɗo hulɓe on ɗon fa laamiɗo hulɓe na fa mo Nigeria ba mo Afrika de ndeɗa aɗo jooɗi to Kano ko gaɗanɗa hulɓe to Kano min mi nammi ka haala nde nammi ka haala sey nammi ɓernde e waɗa dala ay kanjum joni jimmi min de an nangi gowron dutse ay hande en jeyi to ko bo kawo koccammo hakkunde dala e ɗum gowron dutse keɓɓidiren ko kawai kolle tembe fa kanko laamiɗo hulɓe fa na on mo fijo o yiɗa fijo a hefti kanko ko hajanta fa pulaku kay darama rama goɗɗum idea ɗum waroy a andi to en koccimo ayen jaratamo to laamiɗo ɓuuri sembe makko to laamiɗo hulɓe ƙara e jaratanmo Dr. Kamal Alquran shikenan daga Sambisa he ƙaraye ai to yarimo ƙaraye komi ya ƙare en jahu shikenan wato aya andi ko wadde je kawai hande Kano e wodi hoɓɓe